adi jam Demmba Bojel lañu nangu me Toro ley dam teddugal torankoɓe mbera yimo torankoɓe Fouta Toro mbellel ummade Dagana jalwale jeeri gayna merinaɓe carriére bokkunaɓe jeyimanaɓe mbiyallo yo jamme jeeri gurel amadali gurel alseyin fanay walo fanay jeeri cangay jañumnaɓe dimat jeere dimat walo hayo tilbum kara eyo kajoñnaɓe buɓenaɓe jabboɓe jayenaɓe pendawnaɓe figganaɓe jawlenaɓe tiwawonde ɓura bakkari diallo jammelnaɓe joble jallinaɓe ɓura matnaɓe kay mbalanaɓe wura jeere ariwele ñaganaɓe fannawnaɓe gara penda diallo yari funnaɓe tarejinaɓe gurel tominaɓe attiyanaɓe koynaɓiraye ngare jehena jambo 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 Amadou Sambo jawa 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 lanina jambo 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 adi jam Demmba Bojel lañu nangu me Demmba Bojel nana yalta Sinthiou Mbal e Bojel noon Demmba nan ɗon jooɗi o ñaami koye 6 ans e ɗo joni mo gon koye yaltude Sinthiou Mbal Demmba Bojel nan ɗo hene donc assalamu aleykum Demmba waaleykum salam Sillor eyo a salminama juurama mi salmitima mi juurimama minen eyo siftima bandiraɓe holto gonɗa ɗo hene kon yettiɓe walla gonɗon koye yaade eywa koko yettono ha waɗa ɗo balɗe ɗiɗi Sinthiou Mbal gonɗen en gari ɗo en mbaɗi ko ponɗen wadde en beltidima e dendagal koreji Sinthiou naɓe joni Allah waɗi kadi eɗen jaa eɗen ɓenna wuuro wongo no wiye wuuro Sidy ɗo koye garage nder ɗen en padi oto so Allah jaaɓi joni maɗen départ pour yaade wuuro Sidy kadi hande mbaɗɗen koye Demmba Bojel waɗi ko jillu e nder Fouta guure Fouta ɗe en jiyatno Demmba e Bojel télévision joni ɓe jiiɗi yiideɓe ko physiquement no to go mbiyata ni ɓe mema ɗumen ɓe jiiya ɗumen baddunen ɗum waɗi noon ko ɗum woni ɗo gonɗen ko waɗi départ bon hono jiiruɗa jammaji moon ɗiɗi ɗo e Sinthiou Mbal kanƴi fof ɗi beeli haɗi carani bam hono ɗiɗo jammaji kam so tawi ɗi dañce ɗum yiiɗa par ce que ndewno ɗi mbat réussir ha wuuro ngo andi welti andi waɗi réussir fedde nde kadi Demmba Bojel welti nde wonno ko dañƴen ɗo koko saɗi jammaji ɗiɗi ɗi foof en juu ha yimɓe fof belti eyyi gadan o garɗen koɗen tampi kono Allah seedi wonko mbaɗen hen wuuro ngo ari wi weltima deuxiéme jour o ala keddiɗo wuuro he mawɓe sukaɓe foof gari beltima kadi dañi ko kala kono waɗetno nden e nder Fouta artirama ɗo e nder dinguere meɗen e jarama mawɗo Demmba Demayal e o jeeya koye wonnoɓe organisé affaire o woni Babou Tall e Babou Tall e 4 Guéyar donc onon gaddi ɗo Demmba Bojel holno jiiruɗon collaboration hakkude moɗon Demmba Bojel est ce que kadi ko cohluno e mabɓe on keeɓi ɗum walla on keɓani oui alhamdulillah rabbil alamin vraiment min beltima no feewi ɓe piji no hannirde ni affaire nde waɗani min surprise kadi par ce que ɓe kolli talent mabɓe fof woni banggue comédie mbaɗi fof aussi kadi to banggue wonde ko leçon ngaji ɓe dokki min leçon ngaji mbaɗi fayida aussi min beltima hen quoi tawi Allah junno groupe o
ɓuri ɗo am mbatta wadde épisode aji 2STV quoi somin jiiɗi ɗum ɗo comme no wiri wiri waɗirte TFM ni série quoi oɗon namdi série min namdi série surtout premier mon jouy ngadi suudu hanki premier mo c'est très intéressant waɗi riche quoi waɗi riche franchement pour min ɗum ɗon on ɗon foti waɗe développé waɗi en série quoi ok donc an wadde aɗa hutoro hakkille ma ko aɗa miijo jajefete Bojel nan ɗo ene maaleykum salam sawa aɗa selde tamtam Bojel tawde mbiɗon oɗon ɗo e Sinthiou Mbal gonon koye waynade holno jiiruɗa jillu mon e Sinthiou Mbal e collaboration mon e ɓeɗo sukaɓe eyi ko weltare tan gila le 27 août mbayniɗen Dakaru Ndiaye garɗen Wuro Molo juuɗen ɗon le 28 et le 29 gummiɗen ɗon le 30 paɗen Yacine Lakke juuɗen ɗon le 31 le 1er gummiɗen ɗon même le 1er o joyiɗen Thiagnaf joni gummiɗen Thiagnaf en gari ɗo e Sinthiou Mbal eywa en jiiɗo Sinthiou Mbal hecc hanki le 3 et le 4 hande ni joni en kaɓɓi bagage men paaɗen ko Wuro Molo donc koye Wuro Sidi jafɗon paaɗen ko Wuro Sidi donc ko yettere Allah tan affaire o rewi lawol waɗi fayida par ce que ɓaɗi ɓe addunoɓe en ɓe mbi beltima sabunde kam wawa wukkude hoore mum kono wuuro ngo wi weltima eko waɗa ko sinno ko sago mabɓe hay hande ni en jour mais noon malheureusement wonto joguiɗen engagement ji goɗɗi en mbawa wadde ɗum hande kono eɗen cikki tan ɓe beltima ɓe mbaɗi apprécié golle men eɗen ñaagui Allah kadi sen jawti to yesso to guila gummiɗen kam faade ka yimɓe fof mbaɗi apprécié golle men eɗen ñaagui yen continue noon ha firne o gasa e barke Seydina Mouhamed en beltima sukaɓe ɓene ko jambareɓe vraiment voyage o ina muusi wonno ko voyage ndungu kono kam koko yettere Allah en jetti kadi mawɗo haadi ceerno Demmba nde wonno kanko ardi kanko woni mawɗo lappol kanko ardi sukaɓeɓe kankone ko neɗɗo bawɗo wonde sukaɓe vraiment ko neɗɗo bawɗo wondude sukaɓe e kala ko suggi hen omo suggita kadi omo tinni e yimɓeɓe dal no fewi eɗen ñaagui Allah tan ko jol fiyata ko lafcat eyyi ɗo joni holto paaɗo ni gonno koye hodde walla kon jokkoɓe tourné ɗo komin jokkuɓe tourné joni min payɗo ko Wuro Sidi hande janggo e ɓawo janggo kala jiɗɗo yiide Demmba e Bojel e falnaneɗo yo tawen toon enne on to Wuro Sidi to ok jajefete wawi eyyi donc ɓe jeeya koye ɓesgu he voilà o wiyete ko Kadia Seydou Diallo kañum koye ɓesgu he jeeya e Kadia Seydou konngol matane Demmba e Bojel e ɗo e wuuro Sinthiou Mbal e holno jiiruɗa Sinthiou Mbal holno jiiruɗa public hanki o sila ko weltare tan comme no mawɓe mbi tan par ce que tourné o kam en jii gila le 27 ummiɗen Dakar mais machallah gila garɗen ɗo ko weltare tan kadi eɗen ɗo e Sinthiou Mbal gila garɗen kadi en joui ɓe bismima en ɓe jaɓɓima en ɗo joni eɗen payi Wuro Sidi eɗen ñaago kadi Wuro Sidi so jogorimi bonde yo wano ɗo ni ok Kadia Seydou jajefete o woni la grande diva Dieynaba Sow Dieynaba Sow a salminama ewa Silloji mi salminima mi jurimama wayo jaam e kisal wonema eyyi donc holno jiiruɗa tourné Demmba e Bojel surtout e ngoɗo wuuro hande to gojjaltoɗon ɗo ɗon payi wuuro wongo no jiiɗa programme Sinthiou Mbal o ewa machallah Sinthiou Mbal ko wuuro tedduɓe machallah yimɓe moƴƴuɓe teddinɓe ɓe machallah guila min gari ɗo ha joni ɓe pawi min ko dow te programme o machallah rewi lawol weeli kadi rewi lawol min mbiyata ko min beltima no feewi e Sinthiou Mbal naaɓe kamɓene machallah gila subaka ɓe mbi ɓe beltima amen ko ɗum wonno fandare amen wadde tawde waɗama machallah wi ko weltare tan yo Allah ñiid golle ɗe amin jajefete Sadio walla miyen Dikko eyyi Sadio Sow ɗo e Sinthiou Mbal no jiiruɗa tourné o e activité mon ɗo hen o activité amen ko weltare tan gila de min ƴetti lappol ha joni vraiment amin adoro ko Wuro Molo min pawi hen Yacine Lakke min gari ɗo hande Sinthiou Mbal donc noon ko weltare tan komin jiiɗo kadi e Sinthiou Mbal yimɓe tedduɓe min jiiɗo yimɓe yiɗɓe amen horsinɓe amen vraiment kadi minenne min gari juyandeɓe te kadi min gari kadi ɗo weltinne men emin cikki kadi no ɓe beltima kadi minenne min beltima
fina vraiment ko ɗum tan dañɗon mbaɗa haala hen bismillah jaajëfate jale nde mbaɗi fayi ewa joni eɗen gonni ga e jilluɓe dal woni jilluɓe dow ga dow lekkeje goni ewa Amadou Diallo walla mbiya MC Garo ɗo e dow lekki ɗo e Sinthiou Mbal on no jiruɗa activité o way ko mbami koye jiiraɗo seeɗa noon komi neraɗo e so noon boy Sinthiou Mbal no mbaali Sinthiou Mbal Allah no seedi no mbaali sabu min tawi ɗo ko tubaɓe wiyata ko mobilisation joɗɗo min tawi ɗo jabbugal jotgal min tawi ɗo fulɓe yontaɓe min tawi kadi cuusɓe sasɓe yiɗɓe kadi ko goni ko andi ko woni yidde ko gonɗa fulɓe hono ma gara waɗa hunde beltoɗa hen beela gadda ɗe ko sababude ma mbaɗiri ɗum wona ɓe mbawno noddude saneha walla ɓe nodda gañ walla ɓe nodda Fouta kono ɓe fasnade koɓe goni ko tagui ɓe wiide Demmba e Bojel ko leñol mabɓe haalta ko ɗemgal mabɓe ɓe gaddi ɗum ɗo e Sinthiou Mbal wadde noon Sinthiou Mbal no mbaali eyyi yo Allah mbalan en Sinthiou Mbal jaggo ɗum duuɓi sappo jaajëfate e o wuccidire imam men imam men caabi leñol salamu aleykum Africa Galsen Jikay fulɓe futankoɓe acteur et soldat ji moko pulaar mbaɗama pito mbaɗama chiyar mbaɗama keɓe on beltanama comme on dit après Zénith Demmba waɗi tournée national waɗi débuté depuis le 28 toon to Wuro Molo en gari en jeehi Yacine Laké après Kenya actuellement on est ici à Sinthiou Mbal donc en jouit avant-hier en jouit hanki actuellement eɗen ɗo pour yaade Wuro Sidi toujours toon janggo e ɓawa janggo solam dewi et puis la tournée continue paɗen ko Lumbal Balaji on va jouer là-bas 2 jours c'est nimo toon aussi il y a d'autres villages qui demandent mais pour l'instant il n'y a pas de confirmation wadde Demmba wiide hande Sénégal fof ene sohli Demmba e Bojel mais le temps est chargé calendrier heewi wiide ɓe rek ha joni tawi eɓe cohli yo mbat 77 641 22 65 77 641 22 65 mois de décembre mi waɗi tourné goɗɗo so Allahu jaaɓi mayen garde min dajjira mbaɗen sillonné aussi le Sénégal Afrique aduna so Allahu jaaɓi Demmba e Bojel for life jaajëfate o woni big MC Thiaya walla mi big Yeewtere Amadou Ba ewa donc ali voilà donc annene impression ma e activité e tourné o ko belama tan belama avant toute chose ko aussi parce que ko dañɗen ko weeɓani parce que kala to garɗa yimɓe gara notade e keewal ko belama tan alhamdulillah quoi voilà ko wiyete ko tan Sinthiou Mbal naawe ɓe jaggi jeeyi ma ɓe fawi hen jeeyi ma ɓe jaggani jeeyi janano ɓe fawi hen jeeyi mumen quoi par ce que sa jaggani jeeyi ma bawɗa hen jeeyi ma jaggi jeeyi janano so joom jeeyi arni jeeyi mum perta ko jeyno e ko jeynoɗa mention spécial à eux et aussi waɗi félicité équipe Demmba e Bojel o foof voilà wiɓe ha yesso ko lawol ok jaajëfate wawi big Yeewtere ari aki jam Demmba e Bojel